laawol gandal e needi olel tal tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla mon e taskara men laawol gandal e needi gandi nder dunde Afrique leyɗe kewɗe ina ngakka e hitande kono tolno e hitande timmude jangde saabu woppere golle jangoɓe walla janguinoɓe holko nde woppere golle jangoɓe e janguinoɓe battinta gam hebde hen ko laaɓi ma en jaɓɓa Siley Gorbal Sy gardiɗo fedde jangde wonande yimɓe foof e nder Sénégal kono kadi tawaɗo e syndicat janguinoɓe Sénégal bisimilla mon e yewtere men. Siley Gorbal Sy mi salminima. Mi salmitimama. No mbiruɗen ni nane wonde toɓɓere men hande ina yowiti e alhaali dartingol golle ɓe janguinoɓe e jangoɓe de holko firti dartinde golle. Laamu ngu kañum jogii kala ko ene rewna laawol yeeso en nawra yeeso kala ko faati eɓɓooje leydi haa tenki noon e jangde noon kamɓe ɓe dilloɓe jangde ɓe ko wayno janguinoɓe walla jangoɓe sahaa e sahaa fof kaldaɗe laamu ngu wonde eɓe moffa juuɗe maɓɓe mbele ɓe deƴƴina ɗum golle ɗe ɓe mbaɗata ɗe haa laamu ngu watta maɓɓe hakkille safranaɓe caɗeele maɓɓe ɗe ɓe namdi ɗe. Hade men jokkude yewtere men jaɓɓoɗen ɗo Ahmad Tidiane Balde emo accani en yiyande makko e holko woppere golle janguinoɓe e jangoɓe battinta. Haray ko Balde Amadou Tidja, directeur général groupe scolaire Garaya 2 Matoto. E ko wiyete grève kon fi ka nokku ka duɗe ɗum ka lekkolji grève ono mari ella molanaɗo ka bange fayɓe ɓe surtout ɓayru e nder ko jangete hitande nden kon koko eɓɓa e ñalaɗe ɗen ko kontaɗe donc si tawi woni ɓe jangali hara nden ñalande ɗon ko bende remplace ye yeeso donc ko wiyete ko murtaldu alda e nafoore fe fayɓe moƴƴanaɓe few. Siley Gorbal Sy anani oɗo ko haali ko beela aɗa yaadi nde ɗo yiyande. Eyi mboɗo yaadi hen no feewi sabu o haali o wi ko jangete ko eɓɓa ko jangete ko eɓɓa firti ko min mbiyata e nder tubankore quantum horaire ko quantum horaire woni ko foti jangede e nder ñalawma foti jangede e nder yontere ko foti jangede e nder hitande année scolaire o ɗum ɗon noon so grève aji ɗi mbaɗi no wiiri ni ma won ko heewi ko ŋatte e ko jangete ko quantum horaire o woni ko foti jangede ko eɓɓa ko foti jangede ko eyi minen mboɗo yaadi e makko e ngoɗon nde ɗon yiyande ɗum tagi minen coalition amen éducation pour tous momin gardi ɗo e Sénégal darima ɗiɗo duuɓi fof e haɓanade ɗiɗon grève aji e nder leydi Sénégal hamin jani e ko wiyete goomu biyeteɗo comité national dialogue social secteur éducation kala ko faati o ina doga jam e nder jangde he pour wasa grève aji mbasa wadde hakkunde syndicat ji ɗi ha tengti ɗum e gouvernement o ko hen min dogata jamma e ñalawma par ce que hamin gandi so grève aji ɗin mbaɗa tan jangde nde min jiiɗi éducation pour tous kadi wonata te kadi qualité éducation momin jiiɗi o kadi wawata wonde e nder jangde nde caggal ne laamu Sénégal e syndicat ji jangguinoɓe ciifi e hurande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi 2022 accord protocole d' accord ko yowiti e nanodiral mabɓe e mbaɗi goomu biyetengu comité de suivi goomu rewindu kala ko faati e ko signé no hakkunde gouvernement o e syndicat jangguinoɓe minen hamin jeeya oɗon goomu saha e saha fof ni hay ɗiɗo autorité ji joni arɓe hamin namdoɓe yoɓe jooɗo e jangguinoɓe beele jangde nde ene yaara ɗiɗirani ni kadi grève aji mbasa wadde. Kalen haala jangguinoɓe ɓe ina teska yogo walla ko ɓuuri heewen nanede walla hollirede e koɓe goytoto haaɓe dartina golle mabɓe jawdi ina jeeya hen. Eyyi banggue jawdi ene jeeya hen sa ƴeewi ni ko comité protocole d' accord mo mbiyanmami cifanoɗo e 2022 o laamu Sénégal yawtugu ngu woni gouvernement sortant o ɓeydininaɓe ko waɗi fayida ko semori e nder joɓɗele mabɓe kamɓe jangguinoɓe ko ɗum tagui joni ko ɗiɗo duuɓi wona e nduɗo ndeɓe hitande koɓe goyata wona affaire jobde affaire jawdi ɓe ɓuuri waytade ko fate enseignant ji biyeteɗe décisionnaire ɓe ƴeewa est ce laamu ngu ƴeewto statut mumen janggo e jaam taw so toɓoyi retraite taw dareta caɗele ɓen ƴeewa holno nattira e fonction publique joni ko ɗum ɗon ɓuuri wawde waytade e ɗiɗo kadi e jangguinoɓe ene ŋakkiri ni beele kadi jangguinoɓe ene ƴette pour laamu ngu wawa jangde wawa yaade no yiɗirani. Aɗa haala ŋakkere jangde hana adda woppere golle jangguinoɓe ko ɓoyani ko jagorgal kalfinagal jangde nder Sénégal holliti wonde maɓe ɓam jangguinoɓe timmuɓe walla hewɓe kam ngam sukkude yolde wonde ɗon. no feewi ɓe gollirini wonde ɗum haalanooni hade ɗum ni conseil des ministres to haalano gouvernement président de la république kañum e premier ministre o fof kaali wonde alaa sago jangguinoɓe ƴettee sabu jangguinoɓe ene ŋekki kadi président de premier ministre o e déclaration politique générale kañum e hoore mum arti heen wi jangguinoɓe ɓe poti ƴetteede kadi ko wiyete
janginoɓe ne poti ƴettede so janginoɓe ƴettama alay sago kadi ko abri provisoire woni caalaji ɗe ɓe jangata ɗe wawa mahede ɓe dañno ɓe jangguinen yaari no yiɗirani joni beela ɗum ɗo ina wawi jeeyede e peeje ngam dartinde woppere golle jangguinoɓe e janggoɓe eyyi ene foti jeeyede kam ɗum ɗon kam ene jeeyano kono kamɓe jangguinoɓe ɓe kolliti wonde eɓe jaadi eko laamu ngo wi ɗeɗo balɗe ma ƴettu e balɗe garoje ɗe hakka wonde ujunaji ɗiɗi jangginowo beele usta kam gasnata kam ha laaɗa han jangguinoɓe ɗe ngakki ma ustu kam ujunaji ɗiɗi jangginoɓe ƴettama ma ustu no feewi ko ngakki o ɗum noon kamɓe hoore mabɓe jangguinoɓe ɓe mbiya ɓe jaadi hen ɗum tagi noon ma ustu kam koɓe mbiyata eɓe dartine golle mabɓe ɗe demen jokkude yewtere men keɗeɗen ɗo feere nde Balde Ahmad Tidiane addi kadi kankone ngam ñawdude walla woppere golle jangginoɓe walla janggoɓe na acce eɓɓore ko hana ƴettede fiyo ɗum ɗon on hewtite haray koko wiyete kon cours de rattrapage haray ko ɗum waɗete cours de rattrapage donc so tawi woni murtalde noon ko niveau école goto tawi woni ko l'école ji ɗin fof ɗum no puusa e état on haray kaɓe prévoit ɗon fi waɗugol examen ji ɗin ma composition ji ɗin ɓe ɓeytoya lewru ma yontere fi dargol ko honno hewtitorto konko woni waɗaka ɗum konko fuuji ɗon haray ko be hewtite fi yo timmu haray ko noon watte ko wiyete rattrapage cours de rattrapage konko ɗum waɗete Siligor Balsi ɗum koye peeje tan caggal nde teska woppere golle battane mum ina keewi kadi ko ŋakkinta e jangde e nder hitande jangde gila e jangginoɓe ha e janggoɓe ina heewi beela ɗum ɗo ko ɗum feere wawde ñawdude golle goppama e nder duuɗi janguirɗe ɗe eyyi so golle goppama e duuɗi janguirɗe ɗe alay saago jangginoɓe kadi tade ene kolliri wonde kañumen en jiiɗi ko janguinde jiiɗi kala ko ene nawra jangde yeeso kadi ƴeewa wadde ko wiyete cours de rattrapage walla renforcement e nder école aji ɗi ko beele kala ko ngakkuno e hoɓe pertuno beele eɓe mbawa heftude ɗum tawa caɗele ngala hen saabu no musidɗo men Balde o wi nane ni ene waɗi tan ko foti jangguinede e nder hitande walla kadi e nder yontere eyyi ko heewi ko bonnata ko e nden woppere golle nane Balde haali beele ko wiyete composition ko so dirtinama walla calendrier e nder duuɗi dirtinama beele wodata ko ɗum usti e tolno woni niveau janggoɓe ɓe aha ma wor ko usti kono noon so dirtinama firti ko ɓe ponno hebde ko hay so wonko usti kam heewata sabu so dirtinama firti ko fenno janngude ko maɓe lomtin ɗum e nder jangde nde beele tolno ngo hay so yettaki kam ɗo wonno ɗo ene wawa waɗade ɗon no feewi ko ɗum noon tagi composition aji walla hay examen ji ni hen sahaji ne dirtine beele eɓe mbawa hebde ko heewi e nder quantum horaire woni ko ponno janngude e nder hitande nde beela ɗum ustata pellital jignaɓe ɓe e nawde ɓiɓɓe maɓɓe e nder duuɗi janguirɗe ha tengti e duuɗi janguirɗe laamu woni école publique yeeyi aɗa andi caɗele faggudu kadi e nder leyɗele men ɗe ene heewi ko wayno wiyete économie o tinnaɗo jannginowo fof jogii doole waawde nawde ɓiyum to école aji duɗe wona duɗe laamu ɗe sabu so a yi toon jooni namdataɗa ko ya yoɓ sa yoɓe kadi ko ƴettanta coodanta ɓiye ko fayno kaɓirɗe janngirte ɗe ko wayno ko wiyete fourniture goɗɗum kadi ko cettanta ɓiye ko faate comci ha tengte ɓiɗɗo debbo ɗum fof ko hunde teddenti ɗum tagi noon heewɓe maɓɓe kamɓe tinnaɓe ɓe hay sinno eɓe jogii caɗeele ɓe wawa ɓe dañata doole nde nawri ɓiɓɓe maɓɓe to école aji privé to sabu ko école aji publique tan ɓe mbawata jangguinde noon wiyete tan ko école aji publique ɗi yo laamu ngu ƴeew no ustiri caɗeele ɗe beele jinnaɓe ɓe heewɓe hen en dacci ɓiɓɓe mumen e nder école aji publique ɗi beela kadi ina woodi feere wonde hande waɗede hayso woppere golle woppaka ni kono kam wawa ustade e nder duuɗi janguirɗe leyɗe men ɗe eyyi ko ɗum kay kala ko ine waɗe minen kam to banggue amen kono noon koye jangde min daari min ceerani e joddade e jangginoɓe kañum kadi e laamu ngu kala ha tengti e jangde toppitiɗo ko fate jangde leydi men e kadi e toppitiɓe jogui jangginoɓe ɓe ko wayno fonction publique ene waɗɓe ministére uji goɗɗi joddade mabɓe yewtide mabɓe ko peeje poɗɗe daɗɗede beele ɗum ɗo golle ɗe ene mbasa dartade e jangde nde ne wasa dartinede e nder école aji ɗi sabu so jangde nde dartinama école aji ɗi wonko heewi ko bonnata e nder jaarugol yeeso jangde nde a jarama Seydi Sy mi yettima no feewi min hoore mi yettima mi salmini mi juurimama aussi ɓe janggoɓe e jangginoɓe moni kala torama hayso ni ɓe mbawa woppude golle ɓe janggoɓe e jangginoɓe moni e mabɓe kala torama hayso ɓe mbawa waso wadde woppere golle yoɓe tinno kamɓe etoɓe timmina e francinkore ko wiyete ko quantum horaire beela ɓeɗo sukaɓe janggoɓe ina mbawa ɓamtade jangde ko famɗa suura heewa lammine wote jawe ɗum en jetti Saliou Diawo karalla juɓɓinanɗo en nde yewtere ha yontere arore so weeli guenon